Derɗiraaɓe julɓe, Imam Muslim o wurtinani en be sanadu maako haa sahabojo annabijo sallallahu alayhi wa sallam tedduɗo Abu Hurayra, Allah ceniɗo yerdo mo. Annabijo alayhi salatu wassalam o wi'ata, "Ta ngaɗe nganyandi caka mon. Ta yoga moɗon waɗana yoga nganyandi. E non bo ta ngaɗe tanajush." Kanjum man ɗum wiyete sargugo goɗɗo ngam o sooda hunde be latti ɗum piri latti ɗum caɗɗum. E non bo ta ngayi ngayitire caka mon. Moy fu mata wala haaje oya ɗon wanyi mo, yiɗa yi'a mo, yiɗa nana haala maako. E non bo ta ta'otire. E non bo ta coode dow coggu yoga moɗon. Goɗɗo o soodi hunde timmi, ɓaawo ɗon wonna coggu maako man ngam haa sooda hunde man. Malla o ɗon dow darotirgo be coorowo, amma wara falo ɗon haa sottina mo, daro haa babal maako, ta ngaɗe non. Annabijo alayhi salatu wasalam wi, "Laate on jeyaaɓe Allah ceniɗo, on derɗiraaɓe." Nden kam ase manaji ɗi kam, to ɗi ɗon kam, woɗata hakkunde ummatore be Allah. Ummatore man nde lattatako nde jeyande Allah. To manaji ɗi annabijo haɗi ummatore wiyete nganyandi, wiyete sargugo haa kuude, gaygaytiral, taƴotirgo, sodgo dow coggu tana, manaji man to ɗi ɗon kam, jeyangu Allah man nakkisingu. E non derɗiragu bo wonata hakkunde ummatore. Annabijo wi, "Latte on jeyaɓe Allah, latte bo on derɗiraɓe." Annabijo alayhi salatu wasalam wi'ata, "Julɗo ɗum o derɗirawo julɗo." E kalimawol derɗirawo ɗum bo, na ɗum haala non, ɗum wangan ha kuuɗe. Ha ɗum wangata ha kuuɗe man, ɗum wangan ha ko annabijo limti ɗo. To ɗum derɗiragu man ngu ɗon be gonga kam, la yazlimuhu, o toñatako mo, o toñatako mo. Enen ko sali ɗo fu ɗum toñange o waɗata ɗum. E non bo o dujjata mo. Dujjugo mo bo accididgo mo be toñiɗo mo. To woodi ɓuranɗo mo sembe fe'i dow maako toñi mo, o accata mo feere maako ha toñange man. E o fewata mo, to mana derɗiragu man ɗon, o fewata mo. E non bo o yawnatako mo, o larata mo ɗum goɗɗo ɓawojo, goɗɗo mere. Annabijo alayhi salatu wasalam wi'ata, "Kulol Allah ɗum ha ɗo ɗum woni." Annabijo sappi ha wiɓɓere muɗum marraje tati, wi kulol Allah ɗo ha ɗon ɗum woni. E nden ɓi Adama kam qima maako, hulgo maako Allah, e hulgo Allah man bo ha ɓernde wonata. E nden kam moy fu ta yawne non, ngam wala anduɗo haqiqa ko woni ha ɓernde gonɗo ha les muɗum. Kulol Allah maako noy foti, wala anduɗo sey Allah man non. Annabijo alayhi salatu wasalam wi'ata, ɓi Adama he'an mo sharru, o yawno derɗi ko julɗo. Ɓi Adama wondo wala kalluɗum sam o yaadi alakhira, sina kanko o, o jawiɗo wayne julɗo o kam, o jawiɗo ɗum, o ɗon laara ɗum ɓawojo. Kanjum tan o yaadi alakhira ni ɗum he'i mo sharru. Ha o tetoyo yeeso Allah man ɗo lattatako koyɗum. Annabijo alayhi salatu wasalam wi, "Kullul muslimi alal muslimi haram." Julɗo ɗum o fuu maako o haram dow julɗo. Kala ko latti memeteɗum ha maako fuu, haram dow derɗi ko julɗo mema ɗum. Ƴiƴam maako haram dow derɗi ko julɗo mema ɗum. Jawdi maako haram dow derɗi ko julɗo mema. Neɗɗaku maako haram dow derɗi ko julɗo mema. Yo kadi derɗira ɓe ɗo ɗum kalimaji annabijo alayhi salatu wasalam dammuɗi. Amma kalimaji man ɗi eftuɗi manaji mawɗi, mawɗi, mawɗi. To ummatore hutiniri be maji kam, derɗiragu, gidgittiral, ballotiral, kanjum man ko sankititto ha ummatore majum. E to ummatore sakkini ɗi ɓawo, ɗo yila keɗi bo, ɗum bo aksu manaji man ɗi. Konnagu, be gaygaytiral, be dujjindiral, kanjum man sankititto ha caka ummatore. Yo ngam man kadi, nder gikkuji man ɗi annabijo o limti man ɗo, nganyandi. Nganyandi ɗum, goɗɗo o laara moƴƴere ɗon ha tana maako, ɗum andal, ɗum jawdi, ɗum laamu, ɗum tana majum nder moƴƴe ɗe Allah o suɓata goɗɗo nder jeyaɓe maako, o waɗa ɗum ha babal man, goɗɗo o mata ha nder ɓernde maako man ton o yiɗi moƴƴere man nde nde itto. Wayne man moƴƴere man wala ha mum ɗo ɓuran wodgo dininta to wayne man moƴƴere man ɗon ha muɗum. Malla bo moƴƴere wonde tammande, wayne o ɗon tammanamo o heɓan moƴƴere kazare, moƴƴere man nde ɓernde maako wanya, nde yottoyo ha wayne man, ɗum man kanjum man wiyete nganyandi. E nganyandi ɗum bo, ɗum ɗo ɓurta nyiddugo, ɗum ɗo ɓurta hallugo, wakkati to ɗum salake ɓernde man ton, ɗum wurtake keeri ɓernde, ɗum nastoy ha kugal. Goɗɗo o wanyi nganyandi man bo yerɓi mo ha o huwa. Wayne ɗon mari moƴƴere, o yiɗi nde dilla ɗo, o huwino nde dillira man. O waadi mo be patron maako. Ɗum nawli ko o waadi ɗum be gorko muɗum, ngam on man sera mo, wurtina mo ha cergal ɗo kam o huwi. E non majum, ɗum ɓuri non, o dilli ha siroɓe. Siroɓe njaha kuwa, wayne ɗo mari kazajum ɗo, ko o mari fu tilfa. A njamu maako ɗo, njamu man tilfa. E nden ɗo man kam, ɗum wurtake ha ɓernde, ɗum nastoy ha kugal. O maati nganyandi na ko wonno dow maako kam, maturu man kam o foti mata ndu wakkatiji goɗɗi. Amma to haɓi be maaru lorni ndu, Allah dangata ɗum. Amma to lutti ndu, ɗaɓɓitoy noy huurata ko ewata yiɗi waɗa man ɗo, sey ɗum waɗa non. Ko be laabi ɗiyeji yi zambo yake tana, ɗo man kam yottoyake ha darja nganyandi Iblis. Nde wanyani annabi Adama aljanna, huwi noy wurtinirta Adama man, wurtini Adama ha nder aljanna. E non bo, nder ko annabijo haɗi ɗo tanajush. Tanajush man ɗo, ɗum suura nder suura carge gaɗanɗe yaake coggu. Goɗɗo o ɗo jo'ini hunde maako coggu, nden goɗɗo wara o faama solani nde, soodan nde, amma o yiɗi o loowa ɗum, sooda caɗɗum. E nden ɗiɗaɓo maako wara, complice maako wara, nasta haa ɗon. Wala haaje hunde man non, nanga nde be saman towɗo. Hunde ɓurata booro 10, o nanga 15. O bo colanɗo nde. Yi ɓe nangi nde 15 haa yeeso muɗum, sey ɓesda dow ɗon sooda nde. Ase bo ɓe cargu. Ɗo kanjum wiyete tanajush. Annabijo o haɗi non majum, ta waɗe haa cogguji. E nastan nder tanajush man ɗo, kala laawol ngol tokkortoɗa ɗum sargugo, keɓra hunde tana ma fu, carga mo, keɓra hunde tana ma fu, nastan haa nder ton. Nder ton nastan algish. Algish kanjum man mbi'eten algus. Algus ɗum hunde hallunde, goɗɗo o soora nde goɗɗo dow ɗum hunde wonde, ɗum hunde nakkisinde, o soora nde goɗɗo dow ɗum hunde hewnde. E nden ɗo man kanjum man ɗum nastan nder algus. E nden nastan gawri mbood kallundi, goɗɗo o soora ndi mboodndi, coofndi, o soora ndi ndi njorndi, nastan kosam, o diita ndiyam haa nder ton, nastan biriji dirɓaaɗi, o loowa kuurori haa nder ton, urdi kallundi, o loowa haa faandu wondu, o soora hunde lattinde jafongre, o loowa haa carton original, o soora yimɓe, ɗo man tan, pat nastan haa nder algus ɗum wiyete. E nden annabijo alayhi salatu wassalam, ɗum man o haɗi ɗum. Tatfiful mikyali wal mizan, nastan nder ton, ustugo eterle, ustugo kiloji, be dabareji feere feere, usta ngawon seeɗa, usta puwawon seeɗa, usta gram hon seeɗa, laara woodi ko heɓi haa majum, ɗum man fu ɗum nastan haa nder wala tanajashu man, ɗum yottaago haa nyaamgo jawdi tana be laawol estugo mo. Nder suuraji ɗi annabijo o haɗi haa hadiswol ɗo tabangut. Tabangut gaygaytiral. Goɗɗo on wayne ɗo o yiɗa ɗum non, o ɗo wanyi ɗum. Haa joɗɗi o warata. To ɗo wolwa o yiɗa o nana. To o andi o titindiran be mum, o tokkoto laawol feere. Kanjum wiyete tabangut. Annabijo alayhi salatu wassalam o haɗi ɗum. O wi wala tabangatu. Tabangut man ɗum waɗan ɓurnal fuu, hikdi waɗata ɗum. Hikdi bo kanjum man wiyete mone. To non man waɗi hakkunde yimɓe kam, gooto ɗon mata woodi ko gooto toonyori mo. E nden toonyange man nga o ɗon mata nga o wawata o wato haa maaga. E nden ka lutta ɗum monewa nga ɗo suuɗi haa nder ɓernde maako. Nga yaha nga rimoya ko wiyete tabangut waygo, o wanya mo. O yiɗa o yi'a mo, o yiɗa o nana haala maako, o yiɗa o huuda be maako, ko ka yaha, kanjum man wiyete tabangut. E nden annabijo o haɗi kanjum man ta ɗum wona haa nder ummatore. E nden haɗgo gaygaytiral man ɗo, ɗum haɗgo sababuji gaygaytiral bo, ummatore man nde dayo sababuji gaddanɗi gaygaytiral man. Nasta nder ton huɗgo tana. Ko ɗon o huɗan tana. Mo o huɗata man ɗo feere kanko man o woodi martaba o woni o ɓuran ɗum, ɗum suka maako o patron. O huɗa ɗum, amma kuudi man nawndi lutta haa nder ɓernde muɗum. Hatta o saaro o huɗan ɓingel, kuudi man lutta. O hamma o huɗa miñiiko, o gorko o huɗa debbo maako. On wawata hutto kam, amma kalimawol ngol o wi man ɗo lutta ɗon ŋaasa haa nder ɓernde muɗum. To ɗum neeɓoy ɗum warta ɗum huudure. Huudure man ɗo rima waygo mo. E nden to ɗum rimoy waygo mo, kanko ganyaɗo go bo o faama kuudal wayne be maako ɗo kam ɗon wanyi mo. Kanko bo ɗum rima waygo oɗo man haa maako. Gikkuwol man wara daro caka maɓɓe. E nden annabijo o haɗi gaygaytiral, e o haɗan bo sababuji jottinan ɗi haa ummatore waywaytira caka muɗum. E non nyoore, kañum man nder jottinan ɗum haa gaygaytiral. Wayne to yakkati goɗɗo o nani wayne e jooɗi fu nyoƴan mo inde maako wolwata o matan o wanyi mo. E nden oya man bo, kañum man bo to faami o wanyi ɗum wanyan mo. E non man bo haɗgo hakkeji, kañum man bo waɗan gaygaytiral. Haɗgo hakke goɗɗo nyamande muɗum yoɓaka haa wayne, goɗɗo siga muɗum heɓtaka haa wayne, goɗɗo huwi timmini kuugal wayne man yoɓayi mo, malla yoɓayi mo ko o henoto, o wala bo no o heɓtira hakke maako, ɗum pat ɗum yahan ɗum danyoya gaygaytiral. Annabijo haa o haɗi gaygaytiral man ɗo o haɗan sababuji bana ɗiɗo pat jottinanɗi gaygaytiral haa nder ummatore. E nder ton tadabur, ko annabijo haɗi, kanjum man wiyete taƴotiral. Taƴotiral, kanjum man wiyete moye fuu ɗoylo, warta wala ko sokki ɗum be oya. Foti ko artino kam woodi no ɓadotiral, ɗon no hakkunde maɓɓe, gillindiral ɗon, sababuji ɓadotiral ɗon, amma filan ɗum warta ɗum taƴotiral, o taƴo o, o taƴo o, wala gillindiral, wala bolidal, wala ɗume, ɗum man annabijo o haɗi ɗum. E non bo sodgo dow coggu tana, goɗɗo o soodi huunde, timmi, amma ɓaawo ɗon goɗɗo wara o tokko laabi ni haa fista coggu man, fista ngam haa sooda huunde majum kañum. Annabijo o haɗi ɗum, malla bo o ɓadake darotirgo be jawmu huunde, ɓe ɗon nder narral, alamaji bo ɓe pampamtiran, e nden o wara o fe'o ɗon man ɗo, o wonna kaɓɓotiral maɓɓe majum, o wonna pampamtiral maɓɓe man, o soodoya huunde man ɓaawo majum. Annabijo alayhi salatu wassalam o haɗi ɗum, ngam kanjum man ɗum wadday gaygaytiral, ko moye o waɗa banni, gaɗɗo man ɗo o wanyoyan ɗum. E nden annabijo o haɗi ɗum. E non man bo, sodgo man bo non. To ta o soora dow coggu tana, ɗo man kam o coorowo. Goɗɗo haa sooda huunde, goɗɗo kanko bo o woodi bana maare, o haɗa coorowo oya ngam on soodana mo, annabijo haɗi. E non haa mi sooda bo, goɗɗo haa sooda huunde, mi wostina mo, mi wara mi sooda, annabijo haɗi. E non muuygal bo, goɗɗo on o yehi o ɗon muuya, e darotiral waɗi, alamaji pampamtiral waɗi, malla ma o muuyi timmi ɓe dokki, nden min bo mi wara mi fe'oyo ɓaawo mi woodi kubar, mi wara min bo mi muuya, mi hoocoya debbo man, Ɗum man pat ɗum nasta nder sababuji man, Annabijo alayhi salatu wassalam o haɗi ɗum. E non bo toñaago. Toñaago bo ɗum ɓeetaago dow ko laranta goɗɗo huunde maako. Goɗɗo man hooca, imma ɓuran mo sembe, imma be laawol cargego, be laawol rikici, hooca huunde maajum, imma o semtan ɗum. Profita je o semtan ɗum man ɗo, ɓeeto dow huunde maako, jaɓa mo nyamaande, andi o ƴamtata, o semtan, nyaama nyamaande maajum, ko nandata be maajum. Malla bo ɓeetaago man haa dow yonki, dow yonki, rufa yonki, malla hande balma mo haa ɓandu maako. E non malla bo ɓeetaago man dow neɗɗaaku, toñange man waɗirta, wolwa ko wala e maako, fewana mo, sankita sirri maako, ko nandata be man. E nden ɗum man fu Annabijo alayhi salatu wassalam o haɗi ɗum. E non nder maajum al khudlan. Khudlan bo so accidirgo goɗɗo be toñotoɗo mo. Goɗɗo on o toñe, haa o toña man ɗo, luttuɓe ɗon dari ndaara mo, ƴamata mo haa toñange man, mbawan bo porto, mballita mo, teta mo haa juuɗe toñaɗo malla usta toñange man, to be sembe mum nga ɓandu, to be sembe mum nga neɗɗaaku, ko nandata be man, amma accida oɗo man ɗo be toñange man, toñoɓe man keɓñindo haa maako, ngaɗa mo ko ngiɗi fu. Ɗum man Annabijo alayhi salatu wassalam o haɗi ɗum, ɗum rewriwtiran be nderɗiraagu. E non man bo fewugo goɗɗo lattiɗo derɗa julɗo man, pewamo, ko mbi'atamo man wonana gonga, sakko ma to fewre man haa nde yottoro nyaamgo huunde maako, haa nde yottoro hande soyde hokkitirgo mo hakke maako, ko nandata be maajum. E non bo waabago mo, to o wi haala fu, fe'o dow haala man, lornaka, salo jabgo ka. E nden ɗo fu Annabijo alayhi salatu wassalam o haɗi ɗum. E non nder man yawnaago mo, yawnaago mo, laara mo hunde mere, wolwa boliɗe pamnanɗe yimɓe wala no o foti. Annabijo alayhi salatu wassalam o haɗi ɗum. Yawnu mo imma ngam o talakajo, o wala hunde, imma ngam o jahilijo, malla ma ngam lenyol maako kazawol, malla ma ngam wuro maako, malla ma nonde maako, malla ma ha tagadi maako wodi bana aybe. E nden ɓaaro dow majum, yawnoro mo dow man, yawnaago man wanga ha boliɗe mum, wanga ha kuudal muɗum be maako. Ɗum man Annabijo alayhi salatu wassalam haɗi ɗum. Annabijo holli nyiddugo majum. Wo bi hasbi mri'in min ash-sharr an yahqira akhahu al-muslim. He an ɓi Adama sharru nga o yadata alakhira, latto o jawniɗo derɗiko julɗo. Ɗum man o yaadi be majum ha alakhira, ko wala sharru ngun nga o yaadi, kanjum man ni ɗum he'an mo sharru ha alakhira. Ɓi Adama o yawnoto goɗɗo, ase mo o yawnoto man o ɓuran mo mawnugo, ɓuran mo teddugo hakkilo Allah ceniɗo. Allah ceniɗo woodi no teddinirta yimɓe, woodi no yimɓe lattoto ngoodi qima ha mum, e ɗum kuuje ngaybinkeje. Nden ɓi Adama nyande to o wi'ama o julɗo kam, yawno mo wartira mo hunde mere kam, goɗɗo hula ɗum, miijo ɗum, dogga ha majum. Nyande ɓi Adama to o yawnake ko Allah mawnini kam, o ukkake ha boofol ɓangol. Be majum, kanko man on o heɓan yawnego iga Allah man ton. Ngam mo o yawni man o mawɗo ha Allah ceniɗo, walojo ha Allah ceniɗo. Yo kadi derɗiraaɓe julɓe, en ndayto gikkuji ɗiɗo. Annabijo o limti ɗi, famni en ɗi, ngam fanna to ɗi ɗon cankiti ha nder ummatore kam, mana nderɗiraagu kam tabititta. E to nderɗiraagu tabitay hakkunde julɓe bo, hakkunde maɓɓe be Allah, ɓe jeyaɓe Allah man ɗo ni, luttan ɗum nakkisi ɗum, ɗum hewata. E non derɗiraaɓe julɓe, Bukhari be Muslim ɓe ngurtini be sanad maɓɓe ha Annabijo alayhi salatu wassalam, Annabijo wi'ata, dagantako julɗo o taƴo derɗiko julɗo ko ɓurata jemmaje tati. Taƴago man sifa ka Annabijo harmini man bo, ɓe potta, o ɗoylo, o ɗoylo. Bi mana cangal wala, silminago wala, taƴaki timmiditki non. Oho, wayne be wayne, min be wayne, relation wona hakkunde amin. Mi yilloto mo, mi yewtidan be maako, mi jaldan be maako, mi gusotiran be maako. Ɗo kam dina waɗay ɗum wajibi hakkunde yimɓe fu. E to wondo ɗum ɗon no hakkunde goɗɗo be goɗɗo, ɗum ustake, ɗum dirtake bo, ɗum man bo ɗum mawnata. Amma taƴol ngol Annabijo yewtanta ha ɗo kam taƴol timmidingol, karlel lattingel ragareyel hakkunde julɗo be julɗo, ɓe potti, "Assalamu alaikum, wa alaikum salam." Ngel man bo ɓe taƴa ɗum non, timmi non, wala ko luttata hakkunde maɓɓe. Sura bana ka kam, Annabijo alayhi salatu wassalam wi, ka kam to ka waɗi man bo, asli kam ta ka waɗa. E to ka waɗi bo, ko shari'a hokki ka kam fu jemmaje tati, nyalɗe tati. To nyalɗe tati man timmi kam, ɓe ngartoya ha minyirajum, karlel ragareyel ngel kam ɓe piɓa ngel, ɓe jokka ngel. Silmino, o bo jaɓa silminango, ɗum kam lutta. Ko wa'oto dow ton kam, ɗum kam hakkunde goɗɗo be goɗɗo, moye fu woodi no wadata be goɗɗo, ɗum man kam ɓillata jamu. Ngam majum Annabijo alayhi salatu wassalam wi, "Wa khayruhum allazi yabda'u bisalam." Ɓuranɗo ɓe bo, puɗɗanɗo silminango majum. To wondo ɗum yottoyake ha darja man, silminango wala, ɓe potta, o hokkita o galangal, o hokkita o galangal, silminango wala. Annabijo wi ɓuranɗo ɓe ha Allah kam, ɓuranɗo ɓe cuusal kam, bawanɗo taygo ɗum, bawanɗo jokkugo karlel ngel. O laara oya man ɗoylake, o silmino dow muɗum. Ɗoylake man ɗo, o silmino dow muɗum. Na kanko man o kam, o mari nafsu maako yaake tikkere. O waɗi ɗum bo ngam Allah. To goɗɗo o waɗi ɗum kam na ngam Allah, na hulgo oya wanata mo ɗum. Allah man on o miiji, Allah man on o huli, Allah man on woodi ko o yiɗi ha muɗum. Enen Annabijo wi to ɗum waɗi, bawɗo taygo taƴotiral man be sakkingo silminango man, O andi oya kam andinaki, sakkinan kanko, o sakkina man o, kanko man on wiyete ɓuranɗo ɗiɗo man ha Allah ceniɗo. Yo kadi derɗam julɗo, to aɗo andi hakkunde ma be wayne julɗo o, taƴotiral ɗon, ñiddugal, bana ngal annabijo tindini ni, on ngidan, o hoca yeeso mum, o hoca yeeso muɗum, silminango wala, sakko ma ko yewto ha dow silminango, sey paama on ɗon dow sharri mawɗo. On ɗon dow sharri mawɗo. Habdugal wuttudu ma kam, taƴa taƴawtiral man ngal, timmina taƴotiral man ngal, arotir be maako, ha sakkingo silminango dow maako, ngam laatoɗa an wiyete ɓurɗo her Allah ceniɗo. Faam ha mas'ala man to a waɗi ka kam, na be maako kuudata, be Allah kuudata. Na hulgo gite maako, na hulgo ɗume, innama Allah man on ha laatoɗa a woodi hayru dow ɗemngal annabijo man ɗo, mara cuusal man, cakkina silminango man, a tawan mbelenga man ha nder ɓernde maɗa. Yo kadi derɗiraaɓe julɓe, Allah ceniɗo o fondu en be gikkuji lattiɗi towɗi, ballitanɗi derɗiraagu hakkunde julɓe, o rentina en gikkuji lattiɗi kalluɗi bo bonnanɗi derɗiraagu hakkunde julɓe. Wallahu ta'ala alam, wa aqimis salam.